Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla. Video ngol bo mi waddani on lawol ngol on tokkata on heɓa seedegal 999 US. Asuje a waɗata 300 a partage na himɓe to ɓe inscrivi sosai a heɓa 3000 ɗo asu kanjum. Wodi feere bo wodi ha ɓe resantama seede goɗɗe dow himɓe je ɗo inscriva wata seede fija gemji ɗo. To ɓe waɗi fu wodi an bo ko ɓe hokkatama. Dedei ko ɓe hokkatama man ɗo woɓɓe ɗo andi woɓɓe anda. Bana Kenya ɗo mi itti 58,000 bo 58 ha dedei application mai. Nda message mai on yi'ata ɗo ha dow ɗo fotowol ɗo. Dedei seede je mi itti ha ton ni ko mi waɗi 999 US je mi itti seede je ɓe hokkata yam bonus man ɗum yotti 90,000 boro 19. Ha en wara en nasta nder application mai holla on babal man. Arande mai ni habde partage video mai e nonnon on marɗo haje creyugo konte fu lien application man ɗo ha premier commentaire video ɗo. To on wari on nasti banni sai on dasa on wara haɗo ha windi gagné 50,000 chaf par jour. A wara klika dow ton banni. To a kliki dow ton mi tammi a lari nda dedei himɓe je inscrivi be lien am himɓe 684 nombre actif himɓe 88 e nda seede bo je ɓe waɗi ha ton 9 million e nonnon nda min bo je ɓe hokki yam 90,318 francs. Haɗo ndaɗe haɗo boro 19 derɗiraaɓe mi itti mi tammi on fami. En wara en wurta arande mai ni a nasti banni a yiɗi a lara a heɓi seede na sai a wara haɗo. To a dasi banni a wari haɗo go a wari a kliki banni nda dedei je ɓe hokkatama hande. Nda himɓe je fuɗɗi hugo hande nda ɓe waɗi 256,000. Nda min bo ɓe hokki yam haɗo ko hira ko ɗe ɓeddan ɓe hokki yam 3,852 francs. Jango fajiri haɗo mi warata ha transfer ve le portefeuille ɗo mi tawan seede man ɗo joɗi haɗo. To mi tappi banni ɗe hota ha nder konte am haɗo mi yi'a dow ɗo ɗe hotan haɗo mi wara mi itta ɗe. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. Jontama on lari on miɗo mari 1500 haɗo. Ɗum banni on lawol ngol on tokkata on heɓa. Derɗiraaɓe lien man ɗo ha premier commentaire video ɗo. Kala marɗo haje creyugo fu o klika dow lien man tan o yaha o waɗa numero e nonnon o yaha o waɗa be mot de passe. Wodi kalkilji fere ɓe ƴamata ma habda a famta ɗum dedei konte maɗa creya. Mi tammi on fami on yettama on yelanama khairu. Application man ɗo hokka seede sosai derɗiraaɓe habde Allah wallu en ɗum hunde on bo nafoore en. Partage lien mai ha nder group ji moɗon fi sabilillah derɗiraaɓe meɗen woɓɓe bo botoro be dedei andal mai. Wassalamu alaikum.